tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli nayɗe hamaraɓe galayaɓe hombo cankona ɓoggela cankona hiraya a ogo janjoli sincana sincu garba wuro sogi ko on waktu yoni hato kuñakari e nder galle Amadou Bokoma kurtinowo jombajo muma jamma hande o ne jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hooreji jagode leydi ndi batu jagorɗe hanki e rima ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓurata rentade ha oɗo saaha mo gondeno ñaw biteɗo coronavirus ene teska e nder leydi ndi wo e rima jagorɗo cellal ɓalli nde ɓurata hirjinde ɓiɓɓe leydi ndi to leydi Mauritanie temedde jeetato e capanɗe tato e tato neɗɗo woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o tawani jogui oɗo henna boros mo ñaw coronavirus ko nogase nayo neɗɗo teskamane heddi e nder leydi Mauritanie to leydi Mali caggal jango wannogo e nder leydi ndi ha yooɓi temedere capantato e ɗiɗo fittando armée leydi ndi e communiqué mabɓe moɓe jaltini subaka alhamisa hande o ɓe kolliti ɓe gayinima kure e nokku bankasa kame segu ha to jenne tenigo kala gam rewidade pele katiba mo masina to leydi Guinée Bissau maire gardiɗo wuuro Bissau yo may golle mum gam tumede ene yeeyi leydi taw kadi koye fangue mbuñari to Guinée Conakry e FNDC winoɓe ne mbaɗa seppoji mumen ñalawma hande o kikiɗe hanki o ɓe kolliti ɓe jowi gam nottade noddandu hoorejo jagode leydi ndi wiide ene noddi dialogue national e nder leydi ndi kala kabruji mena manaw en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria ma en jaato Souda Kenya kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena Docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe kala omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha saari haɗen matawɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen matawɗon étage giri bleu matawɗon tableau mawɗo ne winda Docteur Djibiso grand guérisseur international Docteur Kidira ganda yettima Docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo fibron kiis nem prostate soppis hernie asthme estomac ɗojji dumingo koyɗe musoje keceji musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de Docteur Djibiso ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa sa yiiɗi hebde Docteur Djibiso tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade Docteur Djibiso musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to korodinoro ari ko wallude e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni
gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.goreltiya.com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel teya sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel teya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Haruna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben ma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel teya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje to lore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba eɗen ñagui yaafuya noon dande koko ɗeɓi nangguede seeɗa kala ko jiyoyɗon hen gandon tan ko sosoɓe goni e ñamde men e kala saaha so tawi ɗon ko mbawɗon e mabɓe nangonɓe kamɓe kala union européenne caggal wone jaydeliɗi leydi Sénégal kollinno hanke bindande mumen gam wiide wonande union européenne windi ɓatake faade mawɗo leydi Sénégal wiide ɗum yo dirtin sumgoji tijjaɗi ñande capantate goo lewru juillet ɗum noon hollitama to galle lamorgo to ɗin konnguɗi godani on ɓatake yettaki leydi Sénégal kan haala wona haala gonɗo ka batu jagorde hanki mawɗo leydi Sénégal holliti ñande nogas e joyi nduɗo hen lewru woni aset paɗuɗo hen no ma fawa tufere gam mahde hôpital mo martaba tataɓijo to wuuro witengo Tiwawon to wuuro witengo Tiwawon e nder oɗon batu jagorde mawɗo leydi ndi holliti hawde saaha mo gonɗen ñaw biteɗo coronavirus ene tiska ha hande e nder leydi Sénégal omo rentina noon ɓiɓɓe leydi ndi kala nde ɓurata wawde rentade nde tawno eɗen gandi ñaw coronavirus mo jiiɗa o ene gasa taw ha hande omo doga e nder ɓalli yimɓeɓe kala saabu kala neɗɗo mo jiiɗa ene ɗojja tene kadi kala ko sifano hen ha hande ne wondi hen ɗum noon eɗen jogui yimɓe joguiɓe ñabbuji chronique nde yimɓe kala ɓurata wawde rentade nde tawno wona taw hunde gasde ha laaɓi kanko mawɗo leydi o noon wo erima jagorɗo cellal ɓalli nde ɓurata wawde rentinde ɓiɓɓe leydi ndi hawde saaha mo gonɗen ndafu covid-19 ene teska e nder leydi Sénégal ha joni keddoɗen koye Sénégal to banggue nehoɓe wiyeteɓe avis agriculture na taw ganda ko nehoɓe ko fate banggue guertoɗe pooli jawle kono ne kadi kankaleje toppitiɓe oɗon fannu kolliti metti mumen ɗum noon ko ñalawma hanki on nde mbaɗi yaadu mabɓe to Thiès yaltirde Thiès faade Dakar kamɓe kala ɓe moɓodirɗon gam hollirde wonande kamɓe nde ɗo fedde nde ɓe mbiyata association AAVIS taggal nde ɓe moɓodiri ɓe kolliti oɗo saaha guura ko fate banggue koɓe ñamminta volaille woni ɗen guertoɗe e ko nandi mum kala
ene seeri ha ɓurtitene kadi yiide ɗum oɗo saaha wonata hunde wemde no feewi caggal nde ɓe codanno ɗuma ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi pawɗi buuɗi capanɗe nayyi oɗo saaha yeehi ha yettima ujunnaji ɗiɗi temedde nayya e temedde joyyi e pawɗi nogasa ko nonne kadi oɗo saaha noon yeehi kadi ha yettoyima ɓe teskima e kala saaha ne ɓeydo oɗo saaha yeehi ha wontoyi 15500 kono kadi ɓe tesko kadi oɗo saaha ne yaaha ha 14500 e ko fawi woni tan ene yaaha ha ujunnaje tati mankuɗe temedere kono kadi ɓe teskima saaha ene yaaha ha ujunnaje nayya pawɗe buuɗi nogas kono kadi ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi yiide ɗum kadi oɗo saaha wonata hunde wemde no feewi gartaten koye jillu gouverneur mo région de Tambacounda jillu makko to Kidira holliti hen weltare mum mawde no feewi wonande maire wuro mo Kidira kanko maire wuro Kidira o holliti hen weltare makko mawde no feewi weltare makko mawde no feewi a wona seeɗa gam nguɗon jillu ko jillu jokkere enɗama kadi ko jillu bangu fayida no feewi o holliti kanko Demba Thiam wonande jillu gouverneur o holliti ene yi ɓamtare mawde faade département mo Bakkila ha tente wuro Kidira e golle mantiniɗe kanko maire ɗe o waɗi ɗen ko wona ɗum ko kadi kanko on gouverneur o yilloyima to poste douane taweteɗo ɗon to Kerol hakkude leydi Kidira hakkude Kidira kame leydi Mali o holliti kadi wonande faggudu hewnudu leydi Mali ko ɗo hen rewata gam nadde leydi ndi kono kadi o weltanima wonande département o kala gam ɓamtare ko fate ndema e gueɗe goɗɗe kala ko wona ɗum ko kadi kanko gouverneur o walliti yoga e pelle rewɓe Bakkila ha fayma nder commune mo Beele ha fayma to Goudiry kala ko fate banggue machine ngaji gunoji gam wallidde pelle rewɓe ha mbawa gollade ɗum noon holliti hen weltare mum no feewi ko Demba Thiam ganduɗa kam woni maire wuro Kidira garten ko fate banggue jangde jagoɗɗo jangde woni Mamadou Talla hanki waɗi jilluji muɗuma ɗum noon ko yurnitade yogay centre aji ɗi ganduɗa ko fate banggue examen aji taw ganduɗa ko kawguel guel mbiyata CFE taw kadi ganduɗa ko hanki fuɗɗi ko hande gasi kene tolno e temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayi e joyo ujunere woni suka ko tawete ɗiɗo hen centre aji gam wonande ɗaɓɓude diplôme mum gadiɗo teskama noon e kala hen temedere hen capanɗe joyo e joyo ko sukaɓe rewɓe teskede oɗo saaha sukaɓe rewɓe ene jangga no feewi e nder leydi nde gartaten ko fade banggue maire wonande Sangala Kama nangganoɗo taw kadi ganduɗa ko hanki sukaɓe hewɓe ceppino toon to Sangal Kam ɗum ko caggal nde maire mabɓe Papis Sow nde nanggano taw kadi haade mum ɗaccitede subaka haade mum ɗaccitede kikiɗe hanki o wuli jawɗin seppoji kanko noon wo nanguirano ko tumede ko fate banggue jeeygu leyɗele to nokku biyeɗo Kere Ndiaye Lo taw kadi ganduɗa ko jeeygu goto hawani lawol ko fate banggue mbuñari leydi toon leyɗele janane hewɓe noon e sukaɓe yaadi waɓe hanki duppino ponoje mbaari booli hakkude mabɓe force de l'ordre waɗi yangara no feewi waɗi kadi pooɗe ndure ɓe tuumi noon ko gonnoɗo maire wuuro ngo woni Oumar Gueye caggal noon nde o daari yeeso procureur hanki o wawi accitede hooti galle muɗuma jamma hanki o sanga 20 heures waɗa ko hirde marmitaji kame kudduji e o mboɗe kala mbaali ko amnede yogay nokkuji kono kadi oɗon gardiɗo Pastef wino tan ko moni kala yo tolnoy fallantere suudu mum walla tan daro e balcon muɗuma walla gonɗo e auto mum wonay kornude kono noon nde tawno kamɓe kala ɓe jalti koye booli jomen daari ene konga ene batti hen goɗɗuma eɗen gandi noon neɗɗo so noddama tan yo haɗɗo foti tan ko haadde ɗon kono noon teskama hewɓe goni koye booli ene konga ne mbaddi hen gamri ne mbaddi hen gueɗe goɗɗe kala ɗum woni ko teska hanki ha tenti noon toon to université mo Cheikh Anta Diop kam yoga e booli ha tenti kadi toon to cité Keur Gorgui ɗo Ousmane Sonko hoɗi ɗo kam yoga e leeɗe Dakar e ko taari ɗum kala nottima noddandu Ousmane Sonko ngo wino kollire message moɗon e mette faade e ko mawɗo leydi Sénégal waɗata ko kollirono ngam so 20 heures yoni ko gon wonande marmitaji mon kame kudduji walla omboɗe mon walla ni on sa gonɗo e auto mum walla moto mum hutoro ngal ɗon kornala ha joni keddoɗen koye Sénégal jeeyten ko aton to Sébikotane tana musɗo bannode toon yontere yawtunde cukalel gorel taw kadi ganduɗa ko AD not jarano guel
e duuɓi 5 baɗano ngel taw kadi ko laaɓi fawa e dande mum hirsa e nder galle mo hoɗaka oɗo saaha andama baɗɗo ɗum o qirlima kanko waɗi teni kadi o arti no waɗiri ni ko hunde noon mettude haalde no feewi kono noon an kettotoɗo ƴeew tan no mbawata famirde ɗum o wiyete noon ko Astou Fall e yeeso ɓen enquêtoɓe mo ko ɗon tigui o holliti wonande ko jeeyi sababu ko kiram kanko noon ko gorgol mum ngel ɗon cukalel omo jogui ɓinguel hono ngel hono yummum ngel ɗon cukalel joguiri ɓinguel mum ni kono noon ɓinguel makko meeɗa wonde e gonga kala tan ɗo yiya ko ngel wari ngel tan rokkete gonga ko ngel fawa dow ɗum noon kiram ƴettimo hen sanga 18 heures omo jogui ɓinguel makko tokosel e junggo o wi ngel ɗon cukalel ar ɗoftam ngel ne kadi sikkitaki rewe gorgol muɗum ɓe jeehi tan haaɓe naate galle mo hoɗaka woni huɓere o joƴƴini ɓinguel makko ngel e leydi o jaggui laaɓiki o lelni ngel cukalel ngel noon yiɗino dartade ronki kanko ɓuuri ɗum doole ngel yarata koye duuɓi 5 o jaggui laaɓi o fawe dande ni tan woni o taaƴi ngol ɗon goddelo gayni o mofti kin laaɓi o ruttiti galle to ko ɗon noon o woni wayde oɗo saaha omo tawe e cuuɗi niɓɓi ngam fadde ñawore makko so rentaki o jogori taƴinede ko kaddi gurdam makko e kasso to Kaffrine ko commerçante goto debbo jeeyowo tawa hankine maayi sanga kikiɗe nder place camping muɗum kanko no wonotto nokko ndeya yaara nokko e duuɓi 60 sapeur pompier kañum arani ɗon ɓandu makko jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe Amadou Ishaqa Kebe holko kewi hande o e nder Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar kabruji garaden ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi jamma hanki nde woni 20h moins 5 ha heɓanma 20h20 woni 8h moins 5 heɓanma 8h20 ina wayno jamma o hay goto wawa nandirde goɗɗo on ko Ousmane Sonko winoɓe ko ɓe mbaɗi ɗum yaltinde booluji yaltinde barmeji yaltinde kippoɗe eɓe konga eɓe ngulla sukaɓe ne mbayno leydi eɓe jaaha e laabi ɗum ɓe mbaɗi ɗum hanki ɓe ɗoftima kaaɗo haala eɗen gandi baranoɗo Idrissa Jemme kanko Idrissa Jeeju jawnomi wiide baranoɗo ɗeɗo balɗe o ina wayno ko autisme o yaltino wi ko jaasi warimo mawni ko biyeteɗo Moustapha Jeeju yeddi ha leeli e leydi wi jaɓani ɗum ko haala radio ji ɗum noon so wona ko yalti e hôpital walla yalti e porculor haalaniɓe ɓe mbawata jabde kaɗo haala ɗum noon ko yo enquête o yo rew lawol jafoɗon yo rew lawol ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe ɓe nanani kalɗon haala so tawi en ummima ɗon eɗen gandi leegal biyetegal ɗo e hanki nemade wonko kewi ɗon toɓo ngo hewgo de toɓi ɗon fewde joni huɓere mawde ina yani ɗon hanki alhamdulillah rabbil alamina hay goto noon belsani kono noon ina wayno yani e jawɗi ɗiɗi ɗin jawɗi ɗiɗi kam duttima e jomum en ummima ɗon leegal ina wiye to e Kandialang ene wayno murnotoɓe ha mbasa yiyede waɗoɓe comti ɓaleji ɓe ha guite mbasa yiyede kanko de ndeke yo ko gorko o wona debbo so ari tan o naata ɗo debbo o wirtoɗon gorko o namdo to joom suudu ma o woni o wiya omana nder walla tawme boowal ɓe peewa nder ɓe jewta kamɓe noon o sikkanno kanko ko gonɗo e nder hen hol ɗum taw ko diine mabɓe ɗe dokkiɓe ɗum ko murnugol ndeke yo ko tawa ko gorko kanko gorko on noon ina wayno kikiɗe hanki nde waaju o tawimo ɗon nde wono arata subaka ara kikiɗe omo yalti mataw wonko yejjino to suudu debbo to ari o tawi comci ɗi ina gone e damal he o yeɓɓi comci ɗi o feewi toon o tawi noon kanko debbo o e gorko o eɓe mbaɗa golle sosoɓe e jajaɓe no Sar Abdullaahi Saar he wiide ne ɓe mbaɗa yaata yumɓe ko ɗon noon gulari ɓamti piggal kelle e pasuji waaji o hawa yalti hawa heeɓi boowal ndeke ɗum ɗo ɓooyi e galle makko he kanko joom galle o wi o ɓuuri lebbi o wi waaju o arat hen sahamde subaka watta arde kikiɗe ha ɓooyi watta arde subaka e kikiɗe ndeke ko ɗeɗo golle wona e wadde
ɗum noon ina wayno chef de quartier Kandialan o wi kala murnotoɗo ittama yo itto e murnugol ngol saɗa murno yo yeeso ma yaltu yo juuɗe ma jaltu yo koyɗe ma ɗe jaltu ha yimɓeɓe mba andu so ronki ɗum sa jaggama o addi police ji nan ɗon sa jaggama ko an jaggi hoore maɗa goɗɗo jagganima ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo Mbotto jokkodirde e kabaruji ne ɗo fo ɗo e radio Ziga FM e Weltare TV Saar Abdullaahi Saar yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Isaga Kebe eɗen mbiya tan oɗo jahode o ñaaye ni oɗo hen naccoso wonde tan e galle mum ñande kala gorko ne murni hanande debbo ne salminma ne ɓenna tan ne tawoy toon joom suudu ma teni ko hunde ɓoyde ɗum e mbiya tan yimɓe putin guite no moƴƴi hay sinno waɗi cayani ari yewtude no moƴƴi ƴeewa so tawi holko woni ɗon sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Guinée Bissau maire capital Bissau yowama e golle mum ɗum noon ko teskedemo ko fati banggue mbuñaari to banggue leydi yeeydemo yoga e leyɗele mo ganduɗa kankon Louise toɗɗonoɗo gila avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho yowama e golle mum gam teskede won ko rewnani hen lawol on ñagama yafuya dande koko nangano fewi sen giwi to leydi Sénégal kame Guinée koto Mauritanie paaɗena to leydi Mauritanie no wiiri jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kene tolno e temedde jeetato e capanɗe tato e tato woni testaɓe woni ƴewdaɓe hen temedde jeeɗiɗo e nogas e jeeɗiɗo mbaɗa ko test jawɗo temedere e jeegomo mbaɗa ko laboratoire tawani jogui oɗo hen rafi coronavirus ko nogas e nayo keeɓi cellal mumen sete espagnol naɓe timmuɗo taw ko tambiɓe nden kay kisala ko fate banggue booli oto ya gara jillima hanki e nder leydi Mauritanie to Nouakchott ɓe jeehi ha to école ko fate banggue tambiɓe nden ka e kisala booli ɗi leydi Mauritanie addiɓe noon ko wallodirde e laamu leydi Mauritanie gam haɓade ustude accident ji kam yoga e nden kay kisala ha yimɓeɓe ɓuura wonde nden ka wonande dognoɓe otoji gam teskede accident ji e kala sahane ɓuura feñje tene kande jewɓo pittali walla mbarmina yimɓeɓe gallina ɗumen taw saabi ɗum ko otoji e booli ya gara ha joni koto Mauritanie keddorɗen ko al akhbar ɓe kolliti wonande Mohammeda jafuɗon Mohammeda Lagdafa waɗi discours muɗum kam woni toɗɗaɗo ambassadeur Mauritanie jodini ɗum ɗo fedde gotago windere woni Nations Unies ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru o waɗi haalande makko e nder nden haalande discours wo arti e wiide Mauritanie ɗiɗo hen duuɓi kala ene daari haɓade ko fate banggue leñamago kamene wonde ɓattakuji walla discours aji ko fate banggue en woni tan haaldide hunde ɓernde walla haaldide hunde leñamago ha ganduɗa kene adda jabtodiral hakkude leƴƴi walla ni fitinaji e nder yimɓeɓe ɗum noon ɓe ɓeydi darde mabɓe kono kadi maɓe ɓeydu darde ha Mauritanie ɓuura wawde yiitade hen hoore muɗum goomu taw ganduɗa ko taƴagu ko fate banggue jagorɗe toppittoɓe ko fate banggue gueɗe bonde e nder leydi taw bonni ɗum ko matta bonni ɗum ko toɓoli kame keneli e gueɗe patuɗe ɗen gueɗe ɓe kolliti wonande sukaɓe ɗiɗo dañi yoolade taw koye ɗiɗo hen toɓoji ɓe kolliti galleji kewɗi puusi kono noon kadi wonande looɗe taw ko robiñaji forage uji woni hen ko teɓɓiti e nder état mo Adrar ɓe kolliti to Asaba ha Fayenma to Adrar kame Dakhla ha to Nouadhibou kala ɓe kolliti baali jeetati maayi hen nogas e tati Kaban woni ko boni hen galleji nayya nder guittima hen wonɗo laabi kame guese nanni hen diƴƴe kala gorgol heeɓi balle timmude taw kadi iwi koye fedde catala tambingal ko fate banggue sembingol e sellinde guura e gardugol Fatma bento hattari ɓe kolliti kene tolno e temedde jeegom nogas million taw ganduɗa ko uguya kiɗɗo woni ko yetti toon ma waw hebde ɗum kene tolno e capantati e nayyi ujunere pawɗo temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi neɗɗo ma waw hebde caggal teskede woni hewɓe kay ne jogui caɗele guura e nder diwan mo gorgola hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammeda Cheikh Al Qazwani Jalawma
nde waɗi haalande makko yeeso wonande tawtorede mo union européenne toon to bruxelles o dañi kadi jooɗodade e coalition nonda pour sahel jaam e kisal e gaddugol a jimmi admo ɗum noon ko jaam e kisal no artita toon ɓe kaldi caɗele sahel ha tenti kadi ko fati banggue G5 e sahel kame caɗele mum oɗo saha jaltugol leydi mali e nden fedde kame ndenka e kisala fonds monétaire international yillima e nder leydi Mauritanie ɓe dañi jooɗodade hoorejo jaggoɗo leydi ndi gam jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame boñ windere mo FMI ko fati banggue jokkodiral gueɗe dendade guila e golle ha e ñamale ha e finance uji kala siftinde ona hanki batu jagorɗe waɗani e nder leydi Mauritanie jeeyi on sababu noon ko ɗannungal mawɗo leydi ndi toon to leyɗele Europe to guidi maka jonde mawde waɗi toon ñalawma hanki o ɗo wi ndeɗon jonde jonde ko walimo guidi maka holliti kanko walimo guidi maka woni Ahmed Wuldu dahi o holliti darde mabɓe ko haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol walla ɓe ni ɗanninoɓe yimɓe taw koye mbadi trafic ime ɗum noon ɓe kolliti oɗo saaha maɓe gummitina wallirde dosɗe hakkude police kame cuuɗi ñawoje kala kay nanguiraɗo ɗeɗon gueɗe yo andu kam ñawore mum koko darato taw kadi koye ballodiral justice kame judiciaire nokku o taw kadi ɗoftidi ɗum fedde gotago windere woni Nations Unies kame cetal haɓatoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola joni keddoɗen koye leydi Mauritanie assemblée nationale suudu sarɗoji leydi ndi subaka hande o alhamisa ɓe bismima jagorɗe tati namde e jaabowoji ko fate banggue golle jagorɗo gueɗe nder leydi kame cingol laamu ne wondi kadi jagorɗo ko fate banggue kesamago to banggue numérique kame jagorɗo ndema ɗe gueɗe kala hollirde ko fate banggue ɗen jagorɗe golle mumen e finance uji mumen kala jagorɗo ndema holliti wonande coñal maaro ko hen wona e nder état ji tati nder leydi Mauritanie Trasa Barakna gorgola tinama noon wonande hikka maaro koko jogori hewde caggal hollirde moƴƴugol wonande remru ndu kono ne kadi coñal ngal oɗo sala kala caɗele kefti ɗum so wona seeɗa yogay hectare uji e nder diwan gorgola caggal nde toɓoli giwi dow jeeri wameji naati e ɗeɗon guese kono kadi o holliti e nder état mo Trasa kala temedere salimi hen nogas ka ndema moƴƴi tene kadi ma waw rokkirde gueɗe kewɗe kame état ji keddiɗi kala sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena communiqué armée leydi Mali konin koɓe faama ɓe kolliti ɓe mbaɗi reete mabɓe e nder yoga e nokkuji ko wayno bankasa sego jenne tenego taw kadi ganduɗa koye nder nokkuji mum kala yiilade wonande ɓen wiyeteɓe kati ɓen kame alkayda en taw kadi ganduɗa ko ɓen joofa peɗeli e jango wango e nder nokku bireɗo jala sogo kame jam weeli ha yooɓi pittali temedere capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo ɓe kolliti noon wonande ndeɗon fiyande nde ɓe mbaɗi nde maɓe garto hen kono ɓe kollitani no foti ɓe jooɓi hen pittali e yimɓe ha joni koto leydi Mauritanie leydi Mali keddorɗen haɓade ko fate banggue corruption e nder Afrique ko fate banggue mbuñare e nder Afrique ɓiɗɗo malinajo kam woni toɗɗaɗo hanki cukko hoorejo fedde nde mbiyata AACA taw kadi ganduɗa nden jonde jooɗi koto toon bo Zumbura lamorgo leydi Burundi Amadou biyeteɗo mumoni guindo kam woni oɗo saha cukko hoorejo ndeɗon fedde haɓatonde mbuñari e nder Afrique teskama nder leydi Mali hewɓe ne gujja courant taw kadi ganduɗa ngol gujjugol hewani lawola taw kadi ganduɗa jomum fooɗa tan nanna e galle mum taw koye ndin mbadi rawani lawol e nder ndeɗo hen yontere ɗiɗo worɓe tawamane maayi taw jeeyi sababu ko masgol courant e nder ndiɗon mbadi ɓe kolliti noon maɓe gummin caggal ngal catal tammingal ko fate banggue courant e nder leydi ndi gam yurnitade wonande dokkirgol courant kame fodde courant e koddiɗo mum aɗa waɗa hen birkol taw kala ala hen ko rewi lawol tene kane jeeyi sababu cumoji kewɗi kam ene wondi e caɗele mawɗe no fewi sapeur pompier kame tambiɓe nden kay kisal e nder leydi Mali aɓe jertina ɓiɓɓe leydi ndi oɗo saaha aɓe teski ko fate banggue bois ene teska no fewi nder leydi ndi ɗum noon
ko bolleje mawɗe no feewi taw ko mbarodi bolleje mawɗe ko ɗen teska woni dasoje mawɗe ko ndin woni hanki jaggandi e nder galle famille sosoɓe goto taw gani gana juutendi muɗum ma won go piccala capanɗe 5 métre ɗum noon waɗi koto kulikoro waɗi koto katti jafuɗon waɗi koto katti koko katti kako tombo ko toon ɗum waɗi ɓe ndentini noon wonande finoɓe e nder leydi ndi ha tente diwan kulikor nde jomumen ɓurata wawde rentade yontere yawtunde wonto ɗum yooɓi fittandu cukalel dewel gotel jaranno ngel e duuɓi jeeɗiɗi joni to leydi Mali keddoɗen gattaten koye jowgol signal wonande France 24 kame RFI oɗo sa Babacar Diagne mo sénéra mo Dakar Sénégal ene doga hen koyɗe jaam ɗum ko caggal nde o joɗiɗi e DG France Média o holliti wonande mo ɗamini ɓoyata wonan ɗin média ji ɗiɗi jowaɗi nder leydi Mali ne gasa maɗi gartu e nder leydi Mali jillu hande wonande dogowo koyɗe jaam hakkude leydi Mali kame CEDEAO woni Goodluck Jonathan hande noon yettima to Bamako no gase tati hande jillu ngu noon ko kaldigal hande jokkude ngam ɗaminade tati lewru fandu jonde CEDEAO ene gasa ma dañ ko jibinani wonande ɓiɓɓe marinaɓe ko fati banggue ittugol wonande ndeɗo hen yowre nde yowa ɗum leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñalawma hande o ne jogorno wonde ñalawma ɓittuɗo e nder Conakry mango FNDC ko mouvement citoyen e gardugol Oumar Silla mo nder Foñinke Mangui hollitino maɓe jiɓɓin hande seppo mango ngam salade wonande laamu colonel Mamadi Doumbouya wiide ɗum ne ardo leydi ndi duuɓi tati taw sungoji mbaɗaka caggal noon ɗeɗo balɗe kala ne waɗa erango muɗum wonande hoorejo jagorɗo leydi ndi Mohamed Beya Vogui e rima kaldigal dialogue national ɓe kolliti noon ɓe daaƴi hanki wonande ceppugol maɓɓe ɓe ketto ɗo e capantati ndu lewru so tawi on dialogue yuɓɓinama ɓe jiyani hen CEDEAO ni Nations Unies ni Union africaine yoɓe gandu kam koɓe ummitinoɓe seppoji mumen duuɓi capantati e kaso woni ko heeɓi Amadou Ba Demba Sow ɗum noon ko tribunal ngal mamu ñayimo ɗum hanki wonno ko 12 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho 2021 o wonta yejjid ɗum kaddi gurdam makko caggal nde hocci jaasi o yooɓi fittandu nene makko gadduɗomo e oɗo hen aduna ɗum noon ko hande hanki o taƴana duuɓi capantati e kaso o yiyata nangue ha joni koto Guinée keddoɗen colonel Mamadi Doumbouya hanki jaɓɓama jaɓɓogal paydingal no feewi to stade général Lassana Conté e nder Conakry hoore mum ɗum ko caggal nde ari toon star mawɗo woni star guinénajo woni Paul Pogba ene wondi kadi Akon kame Salif Keita ɗum noon holliti hen wonande colonel Aruna Camara o holliti Amar Camara o holliti ɓiɓɓe guinénaɓe ene kolliri weltare mumen faade e lamɗo mumen woni oɗo hen colonel Mamadi Doumbouya jillu hoorejo leydi Niger woni Mohamed Bazoum yettima kikiɗe hande o to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire jaɓɓimo toon ko cikko hoorejo leydi ndi woni Temeko Kone to galle lamorgo to oɗo saha mo kaltino mono darde Alhassane Dramani Ouattara ngam sifondirde jillu golle kam cehilagal kanko noon hoorejo leydi Niger warani goto marde joom suudu makko kame sete timmuɗo to Côte d'Ivoire keddoɗen ha joni wonande police rima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata gollodirde e mumen ko fate banggue dogdu biyeteɗo Tambédou Mohamed franco sénégal najo goto jagganoɗo guila hitande ujunaje ɗiɗi 17 to leydi Côte d'Ivoire ñaawa duuɓi 10 kaso ngam ko fate trafic drogue dogɗo guila tan ale jewtuɗo hen yalti kaso dogi oɗo sanon ne yiile ɓurɗo yiilede e nder leydi ndi sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen to Burkina Faso debbo kame ɓinguel mum woni wasɓe pittali men ɗum ko caggal piyanɗe silence gulɗe jaw baɗɗe ɗum noon waɗi koto bage to waggatugo e hoore mum sara bage armé weeyo leydi ndi nokku mo ganduɗa kaɗaɗo ko ɗon oto jaranoɗo seesa wonno taw kadi saanga 20 heures koko haɗano caggal noon nde huula yata wona attentat ko nden woni noon
ɓe mintoɓe cokke ono to kure dañi noon neɗɗo goto gañiɗi en ne tampi debbo e ɓinguel mum wasi en fitta no wi état majeur ɗum waɗi ko jamma talata sanga à 20h to Nigéria sukaɓe rewɓe biftanoɓe ɓe Chibok biftogol gadinugol wanno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi to Chibok ɗum noon hen sukaɓe rewɓe ɗiɗo jiitama e nder ndeɗon biftande ɗum ko caggal wonande ndeɗo hen yontere nde koninkoɓe leydi ndi jiwni laaɗi mumen bombi ñiɓirde Boko Haram to noko biyeteɗo Pama hen suka debbo goto biyeteɗo Hawa Yusufa yiita ne jogui ɓinguel tokosele jungo ne wondi kadi biyeteɗo Mari Dawuda kañum ne yiita hen ne jogui ɓinguel tokosele jungo on noon holliti resama toon laabi kewɗi hakkude mum e Boko Haram goɗɗo ne holliti kañum e joom galle mum gonduno joom galle noon ko Boko Haram en joguino ɓinguel mabɓe kono noon nde laanakari on hocci fetel mum gam dartoyade ko ɗon tigui o dogde ɓinguel nguel oɗo saabi tawi e juuɗe dadiɓe kono ɓe jokkodiri e koreji mabɓe cuwa taw tottitede a jinnaɓe mabɓe guila hitande ujunaje ɗe sappo e nayyi ha yettiɗo ɓe gonno koye juuɗe Boko Haram to Soudan fedde HRW kolliti cimtol mumen wonande fitnaji bannoɗi ñande sappo e goho nduɗo hen lewru e nder guure taweteɗe e nder nokku Darfour ha ganduɗa yoɓima toon ken wona temedere nogas e joyo fittandu capanɗe tato tato neɗɗo gañi men gañande muste no fewi ken tolno e nogas e joyi wuuro woni ko duppa toon taw koye guure taweteɗe e nder communauté biteɗo Gimri e nder leydi ndi wuuro wiyetego Kulbus kame wuuro wiyetego keninke ɗeɗo guure kala dañi duppede hen ɗum noon ko haari hakkude leƴƴi taweteɗi toon leƴƴi remoɓe kame aynaɓe to Kenya William Moto holliti wonande so tawi toɗɗama laamima leydi Kenya ɗo tan e lewru août woni sumgoji mabɓe kala kay ko ene wiye ɓiɗɗo chinois najo jeeyaɗo leydi Chine ko jeltino ɗum leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade eɗen golloɗe ɗe chinois ji goni ɗo ambassadeur mo leydi Chine holliti hen metti mum ene ɗamina mawo hoccu konngol sengi wi Afrique jolam jaɓeri Israila yiitama toon jama ɓurɗo ɓoyde no fewi on jama noon yiita koye nder désert mo Negev jama mo Negev yiita koye nder désert mo Negev sara wuro wiyetego rahta kene tolno e hitande ujunere e temedde ɗiɗi hollita on jama waɗa kene tolno joni e hitande ujunere e temedde ɗiɗi jama o waɗira ko kaaƴe to ene gari hucciti koto banggue Kaaba Équateur ko piyanɗe gulɗe jaw goni toon seppoje pelɓodiral hakkude ɓen seppoɓe kame police kene tolno e sappo e jeetato police woni ko majji yiitaka taw koye jangu wangu e poste police taw kadi koye poste police wonnoɓe e ndenka woɗɗani wuuro wiyetego Puyo e nder province mo Amazon pastage kene tolno e jeegomo gañi hen tato mbaɗama otage ne tawe e juuɗe ɓen seppannoɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso hannirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam en ñaguima yaafuye dande ko nanggande ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en